weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heɓlo sukaɓe afrique takkusana yoni to jooki jamma to beelinaɓe to silla rindiaw to nere wolum hatar wolum nere luggere pooli boleji rufi awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abouso to ceerno abouso to beelela gawdi e ko taari ɗuma kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en jaaha to leydi Mauritanie kalene sitting walla seppo ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe landa IPR mbaɗi e ñalawma hande hollirde mettere mumen e mbiri e candidat ji landa ka suuɓi ardade diwan ka haydi to leydi Sénégal ma en kaale Abdoulaye Gaye noon ko gando weeyo ko gando koode woni ko wiyete astrodome o holliri tigui ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juillet gonɗen ndu wonde lewru koko nangate to leydi Mali ma en jaaha to Gao kalene ɓeɗo commerçant ji wonɓe oɗo saaha e tikkere hokmo juuɗe tawa eɓe jaadi e ɓeɗo witeɓe waɗoɓe transport e nder diwan o to leydi Afrique du Sud ma en kaale ñawore oɗo biteɗo Doudou Jean Zuma taw ko ɓi Jacob Zuma tumaɗo ñaware makko noon ko fate sukaɓe ɗiɗo rewɓe ɓe o yobino pittali mumen to leydi Tchad ma en kaale recensement gollotoɓe mo leydi ndi ƴetti feere oɗo saaha kabaruji men joolam jaɓeri so waktu o rokki en ma en jaaha to leydi France ha to leydi Pakistan bisimilla moon e kettugol hoto goɗɗe joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e aljuma 13 lewru morso hitande ujunne ɗiɗi e 17 kabaruji men e ɗemgal pular e habrude musidɗo moon Ghali Abouba ko adi kabaruji men eɗen jogui ɓatakeji jaam ɓataki tintinde hono musidɗo men biyeteɗo Sambali tawateɗo to Wala Fendo ene waɗi e rango faade e dendagal diaspora woni ɗanniyankoɓe tawa Sénégal naɓe tawateɓe e nder leydi France ha ko taari ɗum foof wonde ha tengti noon e ɓeɗo tawa kadi ko jeeyaɓe diwan Ferlo jeeyaɓe to diwan Ɓundu e to jeeyaɓe to diwan Lowre wonde kay eɓe jogui pottital payodingal tawa kadi ngal ɓe ɗamini waddude gooɓe jiide e sharɗi jogoɓe jiile e sharɗiyanke mabɓe tawa kadi ko sharɗiyanke biyeteɗo Ibrahima Bayal Sall ko kañum woni maire mo Bakel ko député leydi Sénégal joɗiniɗo CEDEAO joɗiniɗo leydi Sénégal to CEDEAO omo jeeya kadi e yimɓe ɓurɓe ɓattade Macky Sall saabu kay gueɗe kewɗe Macky Sall ene halfinimo e oɗo saaha pottital ngal noon waɗat tigui ko ñande pottital ngal mbiɗen pottital ngal waɗat tigui ñande 15 lewru morso gonɗen ndu sanga 15 heures ngal waɗata ngal gasoyta noon ko 19 heures ngal gasa 19h30 dendagal ngal mbiyen ngal pottital noon e kala jiɗɗo tawtorede ngal waɗat tigui ko oɗo adresse tawa kadi adresse o ko 35 rue de Russe Paris 20e noon métro Père Lachaise kala jiɗɗo tawtorede walla jiɗɗo hebde hen ko ɓuuri ɗo labde ene wawi jokkodirde e musidɗo men biyeteɗo Sambali noon noddirguel mum mbatta ko ɓolum e jeeɗiɗi 51 capanɗe 4 e ɓolum e 5 sen kaali tubankore mbiyen 07 51 40 15 05 walla kadi aɗa wawi jokkodirde e musidɗo men goɗɗo biyeteɗo Samba Guiro noon kala jiɗɗo jokkodirde makko noddirguel makko mbatta ko ɓolume e jeegom 95 ɓolume ɗiɗi sen kaali tubankore mbiyen 06 95 90 45 02 mbiyen kala jokkodirɗe e ɓeɗo ma heeɓe hen ko ɓuuri ɗo labde mbiyen noon kala kadi ɓe tintini yimɓe noon kala jiɗɗo hebde place tawa kadi ko place moƴƴo eɓe ñaagui bandiraɓe yo tinno yo gara e waktu garda e needi garda e teddugal ha joni ko mbiyen noon yettini ɓatake o ko musidɗo men biyeteɗo Sambali tawateɗo to leydi France ha joni ɓatake taw ko ɓatake
e ɗiɗaɓo ummorade ta ko ɓatake yidde tintinde ko fate ñalli ziyara Cheikh Oumar Foutiyou Tall kewɗi wadde e nder dowlaji denduɗe Amérique e kala hitande ko ngollo noon waɗi sappo e joyyi ngollo noon watti laabi sappo ko ziyara o ne waɗa woni 10e anniversaire tawa ko ziyara Cheikh Oumar Foutiyou Tall e nder dowlaji denduɗe Amérique ma en ketto hen noon musidɗo men sehil men biyeteɗo ceerno Chérif Mamadou Dia gonɗo to dowlaji denduɗe Amérique ma o haalan hen ko ɓuuri hen labde ceerno Chérif Mamadou Dia bisimilla maɗa e ziyara Cheikh Oumar Foutiyou. aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe tedduɓe musidɗo julɓe erago jaam erago wonde erade kala hitande so yiɗiɗo ñalɗi ñoddi sappo e tati lewru juillet e sappo e nayyi lewru juillet woni aljuma mo gonɗen hande o e samedi janggo ñalɗi Cheikh Oumar Foutiyou Tall gowɗi waɗede ɗo hen e New York City en dañi fattange mawɗo Cheikh Oumar Foutiyou Tall e dow leydi nan ɗo hen e New York City woni ceerno Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall koye yeɓrore makko tawi noon jaatike golle ɗe to New York City ɓesgu Cheikh Oumar mo ganduɗa toon jooɗi woni sohna Safra Makki Habib Nour Cheikh Oumar Foutiyou Tall dendagol no ɓesgu Cheikh Oumar Foutiyou Tall rewɓe e worɓe hande kamɓe fof eɓe tawe to New York City e dendagal conférence ji meɗen wooɓe tawtorede kamɓe fof ɓe gaari eɓene jooɗi bandiraɓe oɗon nodda e keewal adresse o noon jiɗɗo hawlode hen nokku to waɗa to ko nogas e ɗiɗi capanɗe jeegom e joyyi Bedford Avenue Brooklyn New York sappo e goho temeɗɗe ɗiɗi e nogas e jeegom se mbatte tubankore mbiyen 2265 Bedford Avenue Brooklyn New York 11226 oɗo woni adresse o oɗon nodda e keewal musidɗo mon sehil mon sali Mamadou Dia on jarama kala hen ko fewi koto Allah subhanahu wa taala kala hen ko oñi nangol gantu ko heñade e ñigorede kadi e hunde ñootade ɗum noon oɗon nodda e keewal bandiraɓe julɓe notoɗon ɓesgu Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗo e New York City. Serif Dia. Seydi Dia Serif Mamadou Dia golle ma jooɗi peewi kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko leydi Mauritanie puɗɗortoɗen mbiyen e nder leydi Mauritanie noon eɓe adori kala alkamisa eɓe keewi wadde jonde ko wiyete jonde jagodde ko wiyete conseil des ministres kewɗo wadde kala alkamisa teskama noon alkamisa ɓennuɗo o sappo e ɗiɗi lewru morso gonɗen ndu joɗode jonde mbiyen jagodde joɗaki jonde mabɓe nde ɓe keewi joɗade saabi haytude ɓe wasi joɗade jeeɗo jonde noon ko teskede kay e oɗo saaha ko ɓuuri hewde e ɗen jagodde woni ministre uji e oɗo saaha tawtaki e bureau ji men e nder Nouakchott yoga e mabɓe kay ne tawe guuro men ha e nder région ngaji men tawa kadi ala ko nayɓi toon so wona gueɗe dawrugol yidde erade dendagal bandiraɓe kay nden binditto e liste ji électoral mbawa sode yaade sumgoji paaɗi beele kadi dendagal bandiraɓe ene gonana landa IPR ka ha joni koye won fannu keddoɗen mbiyana landa IPR noon mbiyane teska guure kewɗe tawa koye guure tawtede e nder leydi Mauritanie guure kewɗe e nder leydi Mauritanie mbiyen ɓay ene teska e oɗo saaha ardiɓe landa IPR cuuɓi caggal kayne mbaɗi cuɓugol waɗi doggol kay ɗiɗo candidat ji woni biriji tawa kadi ko biriji maɓe jiiɗi gembude ardade liste ji IPR e nder diwanuji tiskama e oɗo saaha ene heewi caɗele no feewi saabu yimɓe hewɓe ɓe mawɓe landa ka cuuɓi yaadani e miijo taw ko miijo yimɓe wuuro ngo cuuɓi ɗum saabi noon e oɗo saaha guure kewɗe kolliri hen mettere men caggal kayde landa ka mawɓe landa ka jaltini doggol ɗina biriji ko wayno ngoɗo wuuro witengo Amourouge e ngoɗo wuuro witengo Abdella Bagour e wuuro witengo Bougadoum ɗeɗo guure foof ɓe kolliri mettere mabɓe no feewi ɓe mbaɗi sitting mabɓe ñande sappo e goo morso gonɗen ndu to yesso siége mawɗo mo IPR hollirde wonde ɓe jaadani e ɗiɗo candidat ji taw ko biriji ɗi landa IPR mawɓe landa IPR kolliri ɓe kolliri noon kamɓe ɓe mbaɗino golle paydinde feewi ko fati e wadde kay ko wiyete unité de base taw kadi ko landa ka yamirnoɓe ɓe mbaɗi hen golle kewɗe no feewi ɓe goppi haajuji mabɓe e hammuji mabɓe suɓade noon ardotoɓe ɗin unité ji de base ko ɓen unité de base noon ko kañumen tigui ponno suɓade tawa kadi ko yimɓe ɓeɓe cuuɓe yimɓe ɓe cuuɓino ko yimɓe tigui ɓeɓe kooli ɓe gandi wawɓe ardade ɓe e oɗo saaha noon landa mawɓe landa ka kolliri tigui metti mumen kolliri tigui listi taw kadi ko doggol ɓe kolliri ɓe nden wonniɓe mette mawɗe no feewi saabu ɓe jaadani e gon miijo ha joni koye on fannu keddoɗen kalen fannu dawrugol kalen kaalen noon e oɗo tawa kadi ko mbiyetenoɗoma oɗo kaalen noon e ndeɗo jayde
jayde witende kalamde holliri tigi wonde oɗo biteɗo wul qada noon ko sénateur walla mbiyen ko chardiyanke cokaɗo e oɗo saaha tawateɗo cuuɗi dumbirɗi mo wuuro Nouakchott wul qada noon ɓe kolliri tigi e oɗo saaha ko gembiɗo kay gam yidde wonde chardiyanke e sumgoji paaɗi gam yidde wonde député kanko wul qada noon ɓe kolliri tigi e oɗo saaha o gembi tigi koye kaɗo landa taw ko landa wiyeteko soaba landa soab noon ko landa ɓeɗo taw ko wiyeteɓe bassiste en walla ɓuurɓe ɓaɗade golloligol wiyeteɓe bassiste en tawa kadi e kan landa sosno kan landa ko yimɓe yaaduɓe e oɗo mawya Sidi Ahmed Wultaya taw kadi ko yimɓe ɓurnoɓe ɓattademo kan landa noon koye kan landa tigui Ibrahima Dawul Abedi tawa kadi ko gonnoɗo mawɗo Iran ko kañum tigui koye kan landa e oɗo saaha wadde junggo e fandu ene teska kadi e nder kan landa eɓe gembi debbo goto taw kadi yidde wonde sharɗiyanke on debbo noon en keɓani inde mum kono on debbo nana gemba taw kadi debbo on ko debbo biteɗo veuve woni tigui mo joom galle mum warno e hitande kitale kay duuɓi hitande 89 ha 91 kamo joom emo jeeya e worɓe emo jeeya e rewɓe ɓe worɓe mumen mbarano on debbo noon nana gembi tigui e mbadi ndi e kan landa gam yidde wonde sharɗiyanke e nder leydi Mauritanie ha joni koye dawrugol keddoɗen kalene kaɗo landa wiyeteka tawassul noon ene waddi masala ha pewɗo no fewi tawa kadi ka waddi noon ko FNDI woni diɗɗal landaji lundiɗi kamɓe gon masala ha noon holliri tigui wonde ko landa tawassul ene gemba biriji mum kay e nder commune aji jeegom e nder commune aji jeegom wuuro Nouakchott waɗi tigui commune aji jeenayyi hen commune aji jeegom ɓe ɗalda landa FNDI ɗalda tigui landa wiyeteko tawassul landa tawassul holliri tigui kañumne ɗaccideɓe commune aji tati ɗin commune aji woni commune mo Lik Sara commune mo Sabha walla mbiyen 5e e commune biyeteɗo Riyada ɗiɗo commune aji woni tigui landa tawassul ɗaccidi ɗo ɗiɗo kaɗo landa wiyete duɗa landaji biyetegal FNDI landa tawassul noon kañum tigui ene gemba biriji mum e ɗiɗo commune aji jeegom woni to legal biyete commune Arafat mo gembi toon ko biyeteɗo Alhassane Wul Mohammed to Tafraga Zeyna o gembi toon ko docteur Yahya Ndaw Coulibaly to Toujinin o gembi toon ko docteur Mohammed Lamine Wul Chouab to leydi to commune mo Tayaret o suɓi to commune mo Tayaret mbiyen ɓe gembi toon ko biyeteɗo Sokhna Khadijatou Vala to Dara Naim ɓe gembi toon ko biyeteɗo Konaté Wul Nakra to Elmina woni 6e ɓe gembi toon ko biyeteɗo Ibrahima Wul Bekka ha joni koye Mauritanie keddoɗen karen jahto dara legal biyetegal Dara Naim mbiyen ko hulɓini waɗino tigui e nder legal Dara Naima kono e nokku goto taw ko nokku legal e nokku e nder legal he biyeteɗo legal virage Wul Baddu e nder virage Wul Baddu noon ko sagata goto jaarowo e duuɓi sappo jeegom ko kañum tigui nino yoɓade fittandu jinnaɗo mum debbo woni nene mum caggal nde o namdino nene makko yo rokkumo ujunnaji ɗiɗi uguya omo jinno sodde simma boɗɗo woni doroko yummiraɗo hollimo ala sali tigui ko nden o ƴetti fotel noon o nden ƴetti laaɓi o yiiɗi yoɓade fittandu jinnaɗo debbo o ko ɗon o yuwi yummiraɗo o laaɓi yummiraɗo o saami caggal ɗum noon o heɓti kalis o yaadi o yeehi lawol makko o dogi woppi ɗon yummiraɗo ne leeli e ƴiƴam ko hoddiɓe ɓe noon ko kañumen tigui tawi yummiraɗo o ne leeli ɗon kay ne leeli ƴiƴam no fewi sikki ko mayɗo ko nden tigui ɓe noddi koninkoɓe ɓe hinde police ko ɓen gari noon tawi ɗon yummiraɗo ɓe ɗondi yummiraɗo nawa tigui nder cuuɗi cafrude waɗa ko wiyete soin intensif caggal ɗum noon tawa tigui yummiraɗo o ene wuuri kañum tigui haali wonde ko ɓiyum namdine ɗum haalis gam yidde sodde drogue ko yummiraɗo ko on tigui fimo laaɓi ɓoytani mum noon mbiyen waktuji seeɗa ko nden tigui ɓe pawi juuɗe e oɗo sagara jinnoɗo yoɓade fittandu nene muɗuma e oɗo saaha noon omo tawe juuɗe police omo faadi ñawore makko eɗen mbaɗa erago noon faade dendagal bandiraɓe faade musidɓe kala teskiɗo kay ɓinguel mum walla tañiraguel mum walla ni bandum ene simo simme bonɗo sa haali a ronki waɗa feere gullitoɗamo to laamu lawol rewne e jomum walla soke so ɗum ala tan jomum heewi wonde ko baɗowo o heewi wonde ko wari hoore walla te heewi wonde ko barowo hoore walla drogueur walla wonta violére ɗum noon eɗen mbaɗi erago faade dendagal bandiraɓe heɗen tinno heɗen cuuɗa yimɓe waɓe ni heɗen maslodiri e drogueur uji ha joni koye lahon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen ko fate dawrugol ko fate caɗele kaɗo landam wiyete ka IPR am jene ñalawma hande seppoño o waɗi seppoji tigui mbaɗi e nder ka haydi noon tawa kadi ko yimɓe jeeyaɓe e kaɗo landa wiyetega IPR kamɓe noon ko hollide mette mabɓe kay no comme yoga e guure kewɗe ni wonde kay ɗiɗo yimɓe taw ko yimɓe kaɗo landam wiyete ka IPR caggal kayde mawɓe IPR cuuɓi ɓeɗo mbiyete biriji mumen doggol noon IPR mawɓe landa IPR ɓe cuuɓima doggol mabɓe noon tawa kadi doggol ardotoɓe diwan ka haydi naɓe noon kolliri hen mettere mumen no fewi e oɗo saaha ɓe kolliri tigui ɓe jadani e ɓeɗo yimɓe ɓe mawɓe landa IPR suuɓi e oɗo saaha ko fati e maire uji ma landa IPR ɓe suuɓi ko oɗo biteɗo Niang Djibril Hammadi ko kañum tigui woni tedde liste ko fati députation ɓe cuuɓi ko biteɗo Ba Abdoulaye ko kañum tigui suuɓa ko fati députation kañum woni
tedde liste e ko fati conseiller ji régionaux ɓe cuɓi tigi ko biteɗo Ba Amadou Abou ko kañum suba e oɗo saaha woni tedde liste e yahawɓe kay ƴamoyde ko fati e sungoji conseiller régionaux ji mbiyen noon ko ɗum ɗo tigi woni doggol ko mawɓe landa IPR cuɓi e oɗo saaha diwan Kahidi kamɓe Kahidinaɓe noon taw ko yaadu yimɓe IPR ɓe kolliri tigi ɓe jadani e ngolɗo cuɓugol saabu kay koɓe wannoɓe ko wiyete unité des base uji mabɓe e unité des base uji mabɓe noon eɓe liggi hen golle pewɗe no fewi eɓe jakunni kadi eɓe cuuɓi hen yimɓeɓe ɗiɓe jinno ardinde e oɗo saaha so tawi noon laamu ngu yaltiri ni henen holiɓe ngollo doggol ɓe jadani hen ɓe mbaɗi seppo mabɓe noon taw kadi seppo ngo ɓe mbaɗi ɗum tigui ko yesso ɓe mbaɗi seppo ngo noon koye hakkude wuuro ko haydi taw kadi koto wiyete Dingiral Mamadou Ndiaye ko ɗon tigui ɓe mbaɗi seppo ngo to Dingiral Mamadou Ndiaye ko ɗon ɓe mbaɗi seppo mabɓe hollirde kay e oɗo saaha ɓe jadani e ɓeɗo subaɓe eɓe ɗaminno noon e ñalawma hande o walla ñalawma hande ɓe ɗaminno tigui joddade e waalide gorgol yidde hollirde ɗum kay wonde ɓe jadani e ɓeɗo subaɓe ɓe jadani e ɗamin noon wona kay saabu ɓen gona ka haydinaɓe walla gona yimɓe hadanteɓe no fewi ala kamɓe ɓe jiiɗi tan ko yo sungoji ɗi ndew lawol caggal kay nde ɓe mbanno comité ji mabɓe de base koye on fannu ɓe ponno koye on fannu tigui ɓe ponno ɗumninde ɓe ponno koye on fannu ɓe ponno heddade ɓe kolliri noon ɓe kolliri hen mettere mabɓe no fewi yoga e mabɓe kadi kolliri so tawi kay pamodirani e mawɓe landa IPR ɓe hewɓe mabɓe kolliri koko gueddata landa ka ha laaɓa ene tawtoya landaji goɗɗi tawa ko lundi yankoɓe so nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon mbiyen kalen noon to leydi Sénégal mbiyen to leydi Sénégal kolliren tigui ɓeɗo taw ko dadiɓe leydi Sénégal ɓe hinde dikka woni division d' investigation criminelle e yentude Interpol ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e babiraɗo goto no fewi taw ko gandaɗo mawɗo tigui teddinaɗo ceernajo mawɗo woni ko wiyete chef religieux kanko noon o tuuma koko wiyete escroquerie taw kadi ko ñamde halisaji yimɓe e kala yimɓe taha mo funta yimɓe ko fati e maraboutage woni dabo ko fati e dabo ceernagal o ñaman noon o funti yimɓe noon o ñamini ɗumen halisaji kewɗi million ngaji kewɗi taw kadi o hakkude e leydi Côte d'Ivoire e leydi Sénégal jayde e libération jaɓani ɓayyinde inde makko kono holliri e oɗo saaha kanko ceernajo o omo tawe tigui e juuɗe police woni diga division d' investigation criminelle ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen e Dakar hono préfet mo wuuro Dakar o rokki tigui yamirore woni autorisation kaɗo ngallo diɗal landaji taw ko rendini fodde 49 landa lundi yanke seppo mabɓe ɓe ɗamini wadde ñalawma hande o taw kadi ko caggal juulal tusubara seppo ngo noon ɓe mbino saabu kollirin tigui so laamu ngu holliri yamiri so yamirani foof koɓe waɗoɓe seppo mabɓe ɓe keeɓi seppo ngo noon ɓe kolliri tigui ɓe puɗɗoto seppo ngo koɗo wiyete place de l'Inde place de la nation taw kadi woni ko sa rond point RTS ɓe jaɓana avenue boulevard général de Gaulle ko ɗon tigui ɓe jaɓata seppo ɗon tigui ɓe ndewata seppo ngo noon ko hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha ko fati ɓe jadani e laamu oɗo biteɗo Macky Sall ɓe jadani e laamu Macky Sall noon eɓe mbaɗi eran kadi nde oɗo biteɗo Khalifa Sall nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade nde oɗo kadi biteɗo Karim Wade nde ɗaccitte arta e leydi he nde ɗaccite kadi inde mum tawe e doggol yimɓe gambade gam suba ardoyade e leydi 2019 maɓe kollir kadi mette mabɓe ko fati e oɗo saaha foof wuuro Dakar wuuro lamorgo ngo e oɗo saaha e guure taari ɗum foof diƴƴe ne manqui toon taw ko diƴƴe jarateɗe no fewi ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon e Mamadou Deme ko suka Sénégal najo gurnoɗo e nder leydi Brésil mo fittandu mum yoɓano toon mbiyen joɓinono fittandu makko noon ko waji goto taw kadi ko wannomo yinno ko wujjudemo wadde mo wiyete braquage ko won tigui fellunomo guila nden noon police mo leydi Brésil wonno tigui wonno koye losgoji mum caggal noon nde ɓe keeɓi haqiqa wonde kay ɓe jiiti on bannoɗo e makko janggo jinnoɗo wardemo konde barnoɗomo on ko nden tigui police yiiɗi nangoyde on noon caggal nde police yinno nanggudemo ɗon tigui o sali famodirde e police o sali darade ko ɗon tigui o wadde mabɓe pelli wolde mabɓe garmi garam de garmi garam noon ko ɗon tigui police ji ɗi goto e mumen aynimo fiyande o yadani e wonki ko ɗon heddi kanko noon omo wiye tigui kanko Brésil najo barnoɗo musidɗo men biyeteɗo Mamadou Deme kanko Brésil najo o omo wiye Agneau de Jésus Dahora ko ɗum tigui woni inde makko o jibinano ko guila 1 lewru novembre hitande 1987 koye saaha mo police noon mbiɗen ko saaha mo police mo yinno nanggudemo ko ɗon tigui o sali ko ɗon ɓe pellimo o wasi fittanu makko Mamadou Deme noon mbiyen ɓandu mum artirnoma e nder leydi Sénégal ko alida ɓennuɗo ɗo o wirna tigui to saare gonga to wiyete ñoromo Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen police noon e douane mo leydi Maroc ɓe pawi juuɗe mabɓe ñande talata ɓennuɗo ɗo e Sénégal najo goto taw ko Sénégal najo dartanoɗo ko wiyete trafic des armes noon ko addude petelaji e kuure kay omo itta caggal leydi omo nanna ɗum e nder leydi Sénégal on nangga
ga noon koto wiyete Tanger e nder kaggulade mo Tanger ko ɗon tigui makko juuɗe ɓe tawrimo noon omo jogui fetelaji tati woni fusil de chasse woni fetelaji waño omo jogui omo tawrama kadi fodde temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi kuralla e oɗo saaha joni noon omo tawe juuɗe police mo leydi Maroc ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e Abdoulaye Gaye noon ko gando koode ko gando weeyo woni ko wiste astronome ko Sénégal najo o holliri tigui ñande talata ɓennuɗo ɗo o holliri ñande nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ndu lewru morso mo gonɗen ndu nogas e jeeɗiɗi mum ma lewru nangue noon taw kadi ko woni ko wiyete éclipse lunaire ɗum noon waɗata tigui ñande nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum sa ɗum ɗo noon o holliri kadi o haalani ɗon ko nanggugol taw ko nanggugol ɓurgol mawnude lewru nangga e hitande oɗo saaha kay biteɗo 21e siècle noon woni nogas e goo ñiwiri o holliri tigui ko nanggugol ɓurgol mawnude saabu ma lewru ndu nanggete ko sanga 23h28 ma jooɗo lewru ndu nanggete ko sanga 19h35 ha 23h28 minutes en hawra noon wadde waktuji tati e capanɗe joyyi e tati woni 3h53 minutes waktuji tati e capanɗe joyyi e tati minutes ɗum tigui woni ko lewru ndu nanggete ko o holliri kadi nanggugol lewru ndu ma yiye e nder jokli leydi Sénégal foof kono noon ko Dakar naaɓe ko kañumen cakkito yiide ɗum sakki guure keddiɗe ɗe walla mbiyen diwanuji keddiɗe ɗe kañum idito yiide ɗum fodde kañum idito Dakar yiide ɗum fodde kena wona minute aji ɗiɗi ngollo noon wattata record tawa kadi nanggugol ɓurgol mawnude no feewi e hollirde kadi e oɗo e saaha mo lewru nanggate waɗata record woni lewru woɗɗude e leydi saabu so ñalawma lewru nanggate nde o holliri tigui hakkude lewru ndu faade leydi ene qiime fodde 406 millions 275 kilomètres carrés 406 millions 443 mille 276 kilomètres carrés ɗum tigui woni ko lewru woni ñande lewru no nanggate hakkude mum e faade leydi ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ɓeɗo yimɓe taw ko nangganoɓe ko fate guyka baccalauréat woni fraude baccalauréat bannoɗo hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen capanɗe tato e jeenayo neɗɗo noon nangganoɓe e guyka baccalauréat 2017 ñawore mabɓe yani ha laaɓi e nder Dakar ko juge biyeteɗo Maguette Diop ko kañum tigui ñaawiɓe mbiyen kamɓe kala noon ɓe ñawama tawa kadi ɓe ñawa ko nder tribunal correctionnel mo Dakar biyeteɗo Marie Angèle on ceerno mum moƴƴi heeɓi fatnankay woppitede ha laaɓi haydara ala ko fawa e makko proviseur lycée biyeteɗo Kahone on ɓuuri on ko on noon tigui ɓuuri teddude ko fawa on noon fawama tigui ene soke duuɓi joyyi e kaso yiyata nangue ene yoɓa kadi al amande temedde joyyi ene yoɓa 500 000 francs woni temedere ujunere kalis CFA Abdoulaye Ndour ko janguinowo e nder lycée biyeteɗo yo Allah Souren lycée privé biyeteɗo yo Allah Souren ko nder mum mo jangguinta on taƴanama ene leelo duuɓi ɗiɗi e kaso yiyata nangue ene yoɓa amande kadi 18 millions woni 17 millions halis CFA e oɗo professeur uji ɗiɗi hen goto ne wiye Saliou Sarr keddiɗo ne wiye Papa Amma ɓeɗo ɗiɗi foof taƴanama mone mabɓe foof ne leelo duuɓi ɗiɗi e kaso mone mum foof ne leelo duuɓi ɗiɗi e kaso yiyata nangue sanɗaji noon walla étudiaji ko wayno Fatou Bakoum kala ko wayno Fatou Bakoum ko wayno Mbayi Talla Diallo e ko wayno Rew Badiane ɓeɗo mone men foof taƴanama ene leelo duuɓi ɗiɗi e kaso tawi kadi ene hen hitande wotere ko hen hitande wotere ko innane ferma woni tigui yiyata nangue ko capantati e ɗiɗi élève e étudiant heddiɓe ɓene mone men foof taƴanama ɓe hen ko lebbi jeegom ha duuɓi ɗiɗi ene leelo e kaso so numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena mbiyen gila alkamisa noon gila alkamisa hanki o wuuro gaw janhata wuuro gaw o gila alkamisa hanki o wuuro gaw o koye tikkere hokmo juuɗe commerçant ji wuuro ngo woni commerçant ji noon e yaadude ɓeɗo taw kadi ko waɗoɓe transport woni addoɓe marchandise e yaltinoɓe marchandise wuuro ngo ɓe goni noon koye grève woni tikkere hokmo juuɗe caggal kayde warla goto umminoɗo leydi Nigéria ene fayi gaw o ene jolni marchandise mabɓe on werla noon jongulno tigui temedde joyyi e sappo e jeeɗiɗi carton tawa ko cigarette biteɗo contrebande woni cigarette mo rewani lawol caggal douane fawi junggo mum e on camion noon camion weddina tigui to wuuro Dakar guila weddina to wuuro Bamako lamorgo leydi Mali guila nden noon koye mettere mawɓe ɓeɗo yeeyoɓe jeere goni e oɗo saaha ɓe kolliri mettere mabɓe noon ɓe uddi jeego e boutique aji kay dendagal boutique aji magasin aji e taaɓe tawteɗe gawo foof ɓe uddi ɗum commerçant ji ɓeɗo waɗoɓe transport ne e oɗo saaha kañumenne ko won koye tikkere hokmo juuɗe ɓe uddi kadi dendagal nokkuji kay
tawi to wuro ngo natirte e to wuro ngo yaltirte haydara narta haydara yaltata e oɗo saha e nder wuro gawo hollirde mettere mabɓe ɓe kolori kadi so tawi kay ɓe pamodiral waɗaka hakkude mabɓe e laamu ɓe dokkita marchandise mabɓe yoɓe gandu woote ɗaminaɗo wadde ñande nogas jeenayyi lewru gonɗin ndi woote o waɗata e nder gawo saabu kay gawo ko wuro mabɓe hay goto mabɓe yaltata wotoyde ɗum noon ko erango tigui yeeɗo yimɓe commerçant ji e transport yimɓe transport joguiɓe transport e nder gawo mbaɗi faade e laamu leydi Mali senno ha joni ko leydi Mali keddoɗen bikalen noon e limogeade woni ittugol e golle oɗo biteɗo Didier Dacko ko kañum wonno maw kañum ko koninke malinajo mo martaba towde no fewi ko général ko tanko tigui arduno chef d' état major wonno mawɗo chef d' état major fedde G5 Sahel woni leyɗele joyi rendimɓe doole mumen leydi Mali leydi Mauritanie leydi Niger Burkina Faso e leydi Tchad mbiyen noon ko guila oɗo saaha noon guila saaha noon mo fedde réunion africaine jooɗino tawa kadi ko nder noctoɗe ñande goho e ɗiɗi lewru gonɗen ndu kila nden noon e tawa kadi dendagal ardiɓe e leyɗele G5 Sahel yaadi gondude joom Emmanuel Macron hoolajo leydi France kamɓe fof eɓe tawtara ngun batu guila nden noon caggal mbiyen ko adi ɗum ngun batu noon ñande capantati lewru juin mayno ndu tawa ɓeɗo fedde yen wodɓeneyankoɓe mbaɗino janggu mumen e quartier général mo G5 Sahel ɓe mbaɗino noon janggu mabɓe yimɓe hewɓe mbasino pittale mum taw ko koniyankoɓe G5 Sahel guila nden noon kamɓe mo ardiɓe fedde leyɗele G5 Sahel ɓe kawrino tigui oɗo général tawa kadi ko général malinajo biteɗo Didier Dacko ala hattani kadi ala martaba wawde ardade G5 Sahel ɓe ittinomo guila nden noon koye oɗo saaha ɗum woni officiel tengti e oɗo saaha noon lomtimo ko général goto Mauritanie najo kanko ittinoɗo général Didier cukku makko taw ko Burkina Faso najo kañum e hoore mum ittanoma ha laaɓi e oɗo saaha noon mbiyen ardi fedde G5 Sahel woni chef d' état major G5 Sahel ko général Mauritanie najo goto taw kadi cukku mum ko général Tchad najo ɗum noon ko gacce mawɗe wonande laamu leydi Mali kanko général o noon caggal kay ko ɗum tan saabi o ittugol makko e ardade G5 Sahel kono kay guila o ardi ene teska tigui o ala hattani saabu e kala saaha koninkoɓe ɓe hinde faama leydi Mali taw kadi ko wonɓe jimani makko ene mbaɗa gueɗe kamtorinde no fewi e kala saaha kadi janguji mbaɗino taw kadi mbaɗino e gawo janguji mbaɗanoma kadi e ɓeɗo witeɓe bakam ɓe koninkoɓe hinde France guila noon holliri tigui wonde oɗo général o ala mattam o ala tigui hattani o ala heblo wawde ardade fedde G5 Sahel ɗum noon woni ni gacce mawde no fewi leydi Mali e dendagal koninkoɓe mabɓe ene tengtini kadi wonde koninkoɓe leydi Mali ngala heblo moƴƴo saabu kay so goho boni limore ayima ɗum tigui woni ko heeɓi leydi Mali e oɗo saaha koto leydi Burkina Faso paɗen caggal noon mbiyen noon caggal kene wona hande lewru ko leydi Burkina Faso wadde tigui lekki e jengge e mum e leydi Chine beldital woni hakkude mabɓe e leydi Chine noon ɓe pewniti ko wiyete diplomatie hakkude mabɓe mbiyen ñalawma hanki o noon laamu leydi Chine ɓe udditi tigui ambassade mabɓe kesupul e nder lamorgo leydi to wiyete Wagadugu ɓe udditi toon noon lamorgo ɓe udditi noon e oɗo saaha ambassade mabɓe kesso koto leydi Cameroun paɗen kalene ngoɗo wuuro wiyetego Kumba noon ko wuuro tawa kadi ko wuuro Cameroun tawatego e nder diwan anglophone guila ñande alet noon e nder gon wuuro wiyetego Kumba ko commissaire wuuro ngo ko pelle ɓeɗo fedde taw ko fedde joguitiɓe séparatiste anglophone ko kañumen tigui joɓino fittadu on commissaire guila nden noon laamu ko don koninkoɓe hewɓe e police ji kewɗi guila nden ko garmi gara woni tigui hakkude e koninkoɓe ɓe e ɓen pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe séparatiste yimɓe hewɓe noon mbasi hen jambure ɓe mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi dogui goppi galleji mumen latima réfugié ji e oɗo saaha koto leydi Tchad panen to leydi Tchad noon mbiyen e oɗo saaha fof leydi Tchad ene wone crise dawrugol crise économique ene wone crise faggudu e oɗo saaha fof e ɗum saabi kay e oɗo saaha eɓe ƴetti peeje noon peeje mabɓe e oɗo saaha ko wawde kay wadde recensement dendagal fonctionnaire uji woni gollotoɓe laamu beele yittude yidde boje e oɗo saaha noon guila lewru ndu maayi kala policier poɗɗo ƴetto jobde mum ma yaha tigui adda kayitaji mum ha timma kayitaji mum gollorɗe adda ha timma mawɓe mum mbaɗa recensement binda jomum ha gayde fuɗɗo ƴettude jobdi mum ɓe kolori noon dendagal fonctionnaire uji leydi ndi foof kala lewru ko noon ɓe mbatana beele ɓe jiita inde boje koto leydi Afrique du Sud paɗen to Afrique du Sud noon kalen e oɗo biteɗo Doudou Zana Zouma ko ɓi Jacob Zouma kanko noon guila babiraɗo biyen noon o ñawama ñalawma hande o darima yeeso ñawore noon ko caggal kay nde o firno sukaɓe ɗiɗo rewɓe nde o firno ɗumen hen goto wasi fittade mum ɗum noon wonno ko guila 2014 e saaha mo wonno oto makko mo hinde Porsche noon ko werla tiɗɗo no fewi kewɗo haalisa ko nden tigui o wanno accident o feri bus goto rewɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ko ñalawma hande o noon o darima yeeso ñawore makko noon rokkitama aari woni rendez-vous ñande nogas e tati lewru août ko ñande hen tigui o taƴante ko lelto e kaso
koto leydi caggal mbino ko ñande hen o harjente ko lelato e kaso musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko to gundene kabaruji men e ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en hirde jaam